galle yo ɓe ko hirɓe mo sinata ko woni hen sinandi ko woni hen to ɓoyo wiya ɗum mbaɗi ko damboɓe mbaɗi ɗum hirten ɗum dambordu hirten ɗum damboɓe hirten ɗum neɗɗo o ara suudu mum neɗɗo ara e suudu mum miñum debbo ma mawnum ma guiƴum yewtamo ɗon yewtede ittamo yewede so joom galle o naati so joom galle naati on yaha ha so arti so yalti on arta yewtere mum so tawi ɓiɗɗo dañama hen so ɓiɗɗo dañama hen ɓiɗɗo sunnaji aji tati o hocce o loote ko sunna so lootama o noddinane e nofru ñamuru o wurnane nofru nanuru e anniya nannudemo sunna ɗum ko sunna ittude tamarore ƴakke wukkite fiwte o toɓɓire ɗum waɗinde o muynata ñaage Allah yo tamarore nde ɗo nde weldini yo Allah welnir noon jikkuji makko gasi sunna so siftorama noon ñande hen waliyaɓe moƴƴuɓe hawti hen saɗa anni woto ñaw seyɗane hebdemo janggu fatiha ayatul kursi qul a'udhu bi rabbil falaq bi rabbin nas tuta e jungo ma ñaagoɗa Allah yo Allah dandumo e ñaw seyɗane habrama ma o maayi ñaw seyɗane heɓanimo sa annima a jangi fatiha inna anzalnahu a tuute e jungo ma a moomi e makko yo Allah dannumo e jina aɗa anni yo Allah dannumo e jina wiyama ma wuur haw maaya taw o jinani ɗum ɗon fof ko ñande o jibinande ñande inde ko sunnaji tati o sembe sukunu ndu fesde e kange kono woodi so ala haalis danejo ko peesi fof ƴette ɗum sakke sukundu ubbe dammuwol sono woodi inna inde moƴƴere sa gayni dammuwol hirse dammuwol ngol sunnaji tati woni hen gitta e mum takkoɗa miskino seeɗa gitta hen jeɗa moƴƴo seeɗa ko heddi ko defe e galle he sunna mum gasi goro inde ala ñiiri inde ala buuɗi inde ala ɗum fof koye woodani sinno noon so waɗama e so waɗaka fof foti namdetake siftortake so tawi ko noon wano ganda on sa wadde ɓuuri hewde baraji saabu ñammindimɓe kam ene heewi baraji kono so tawi noon wattama hen ha wiya ñiiri inde buuɗi inde ko maara goro inde ma ara battugol ngol harmi wattude ɗum hen nde ɗum harmi ɗum waɗi ittete ha laaɓa ittete koye ha laaɓa ko yangeneaɗo Allah habri yo defe yange o wi so waɗama neɗɗo o so defi ha gayni yo noddu yimɓe kala noddaɗo salinotade sabu mawni kinare yo kudde Allah woni mum ɗum ko nelaɗo sallallahu alaihi wa sallam haali ɗum mate o yejjinno inde o wi mate o yejjinno haalde to inde ala o yejjitani ko ala toon ɗiɗo talkine ɗi talki kadi ƴewtoɗen no mbaɗeten ni inde Allah e kaahid mo mbaɗata e ndiyam soofa ko memi hen fof soofat on kaahid linda hen inde Allah kaɓɓa ɗum e koyngel cukalel tigguyel ina rufa ndiyam e dow mum ala ko sooma hen ala ko fiila hen kaahid meho e inde Allah yummaggel suwa labde ƴiƴam tawo ɗum ɗo fof ko hoynude inde Allah nde ɗum ko hoynude inde Allah an kam tawde aɗa waawi alawdu rabbil falaq rabbin nas nde pinɗa fof janggu tuuta e koyel makko
ko nde hiiri fof tuude koyel maggel tan ha ngel wawa rende kam talkuru tawa ina sooma e nguru ina fewna ndiyam e taare jettotako ɗum yummiraɗo one tawane laaɓi ƴeewe sono sohli ma sohlani ko on ɗo saa kono gila ko tiɓɓuyel ɗum ko hoynude inde Allah ɗen geɗe fof noon wirnata en ɗum ko aaday biɗa ni tan tawruɗen neɗɗo kay yo woppu ni tawru ko ni tan tawrumi an kay ko deftere ko tawɗa e deftere ko hecci ko tawruɗa jinnaɗo ma ko so tawi kono tawruɗa deftere nde tawɗa nden hecci jinnaɓe ma hecci ceerno ma koy so ceerno ma hawrane e deftere kanko lundi wona deftere nde lundimo ala ko ceerno ma lundinde ɗum noon laqad kana lakum mo wiyaka fi ceerno ma wiyanoka fi ceerno ma wona fi bamma wona fi mawɗo ma ko fi rasulillahi wona fi to toroɓe ala koy ko fi rasulillahi tan golluɗo deftere nde on wone gonga mo gollani wone fenade kayfama kana no way waade fof aynama kana e ɗo woni fof ayyan kana e sifano ko woni fof aha kay ni koye way no gollen deftere nde inde nde dewgal ngal gollen hen deftere nde aywa calmodiral rewɓe e worɓe ɗum ko jina calmodiral gorko e debbo gorko janano jungo e jungo ko jina tawɗenaɗo Allah inniri darde ko jina ko haali ha jungo e jungo kay ene tellina masiyu neɗɗo kay debbo mo jiɗɗa aɗa wooɗa ɗum haysa miijimama wawa jippinde e ma hunde saka sa memimo ɗum kay ko jina tan saka sa memimo enen kay sen mbiyama dagaki ndara debbo janano a ñippani darde ma sa ñippi darde a tuubi a yafama sa ruttima a windante bakkat a jangi ɗum e deftere nelaɗo Allah wini holko haali to jungo e jungo ɗum ne kadi mbiya wona hay hunde wona hay hunde salminde debbo janano wona hay hunde mbiɗa wona hay hunde ganda de sariya najiɗo ma ɗo wallahi sariya naji sabu kay biyanoɗo wata ndar ɗum so coynogal tan wata yitere ma e mum wata ñimno yitere ma e makko so wonti hay sa salminimo hay hunde ala hen mbiɗa nelaɗo Allah wona noon wi ruwi an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam o wi habrama to nelaɗo sallallahu alaihi wasallam qala sallallahu alaihi wasallam o wi kanko sallallahu alaihi wasallam la an tuzahimanna o wi ya andude nde coccodirta biman kibika bala bo mango tinzira baba bangirja munaffaham bi tin ba ganduɗa ko talli bay loofal ɓakkere khairun laka ɓuri wonde jam e ma min an tuzahima ende ƴettata ɓittodira biman kibika wala bo mango imra'atan la tahillu e o debbo mo daganaki may sariya kettuɗe ko onon kalde jeeyaɓe Allah acci almami tan ɓe jokkon haaji mumen e batte mabɓe beele jo Allah ko julɓe keeɓi ko eɓe keɓa ɗum sabu Allah ene laaɗo mum way beltima ko haaleteno ko haalama gasi
calmodiral rewɓe worɓe ɗum ne harmi ɗum en gandinama ne harmi ko ɗum jina bojji maayiɗo ina harmi ene harmi en kaɗama ɗum wona noon sabu rebo sabu woyoɓe ɓen kam bindete ɓen kay windete tan malkisama wonde malkisama ko hulɓini kay nelaɗo Allah wi sallallahu alaihi wa sallam man niha alayhi uziba bima niha bihi so tawi mayɗo ma maayi so rewɓe goyimo tan o wonata koye leɓtede ha nde ɓe deƴƴi foof ɗum noon goppen bojji maayiɗo e calmodiral rewɓe worɓe so ɗum gasi o saha joni tawɗen gari ha ɗo jehen jama juulen birden janggo subaka law so Allah hoddiri jokken golle men enen rewɓe ɓe sen gayni e laawol he en gayni yiidude on saa o taccita o juuloya juma to waɗo bere allahumma salli ala rasuli omo salmina mawɓe wuro ngo ko fof en omo juuro onne kadi e ñalawma he nde wonno omo jogii njorto moƴƴo ken almuɓe cheikhana ahmed tidiani wirdannoɓe ɓe eɓe birdani ɓe fof ko almuɓe cheikh tidiani radiyallahu taala anhu o wi almuɗo cheikhana ahmed tidiani ene wona tawa feeñani e aduna goto e maɓɓe so woni naati tan nder reedu so naati e reedu tan gila to woni toɓɓere to ko ɗon o toɗɗete wonde ko almuɗo cheikh tidiani ha o ara e reedu ha o yetto reedu omo rene ɗon ko almuɗo cheikh tidiani kono tawi ruhu o arani toɓɓere nde waylota ko balɗe capanɗe nayyi ko ɗum toɓɓere tan ina nder ranga ne jooɗi so timmi balɗe capanɗe nayyi waylo wonta heɗɗere yiijam wonira noon balɗe capanɗe nayyi fo omo reena ɗon ruhu arani taw so timmi balɗe capanɗe nayyi waylo toɓɓere nde wonta husere feɗɗere nde wonta husere tew ƴiye ndaro ɗaɗi ndaro tew wonta ndiyam laaɓɗam danejam jilluɗam ƴiƴam huuro e dow ƴiye he e ɗaɗi he kono ni yi'o no hayre wonde e nder ndiyam ni ɗam ndiyam wonay fendade laabi ƴiƴam ne daro tekteki ko darinoɗi ha ɗum gasa fendade tawate on tekteki ɗi e balɗe capanɗe nayyi nde ruhu o tello ruhu o noon toɗɗano wonde kañum woni tijani ko ruhu o toɗɗano kanum woni tijani yanke nde tello ƴetta on wutte ɓorno caggal balɗe capanɗe nayyi wona lebbi nayyi e balɗe sappo ruhu ara ɓorno wutte o ruhu o ko mawɗo kono ɓandu ndu ko tiggu ko ande e nder reedu kono ruhu o kay ari ko mawɗo tan ruhu o e ruhu jinnaɓe ɓe e mamiraɓe ɓe fof jiƴƴiɗi ko ñalawma gooto waktu gooto sa'a gooto konngol gooto kanji fof ɗi tagino koɗi gijiraɗi ko ɓalli ɗi keccondiri ko gila ɗon noon si almuɓe tidiani koɓe toɗɗa o wi ko gila ɗon almuɓe cheikh tidiani toɗɗa ɓen almuɓe toɗɗanoɓe nden
بنجيا كوي أهل قبضة الأولى بنجيا كوي أهل قبضة الأولى ndebe ngayni ndebe ngasi rendude Allah fecci ruhuji wi ɓeeɗo aljanna paarumi ɗumen mi wondaka koɓe mbaɗi mi wondaka no ɓe mbayi aljanna tan paarumi ɓeeɗo noon ñaworam nawiɓe jeygol min andi jahowo toon kono to ñaworem to toon ñawmi ɓe tijaniyankoɓe fof nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam heeɓi yoɓe jeeye tamande arwanire nde ɗum waɗi ñande nanguɗa laawol tijani kala ko meɗɗa wadde bakkat a laaɓi hen ñande hen hono no ñalawma mo jibinanoɗa o ni yo taw ni a meeɗino warde fittandu yo taw jinane hen yo taw aɗa wujji kaake janane yo taw aɗa faljini kolce janane yo taw a waɗi mbilew yo taw a waɗino mbilew yo taw a dabrino neɗɗo hay sa dabrino neɗɗo tawde tan a waawi nangude laawol ngol an a laaɓi ñande hene bakkat heddo ko golloyta yeeso mum ɗin ruhuji noon ɗi jonti kanji laawol ngol yettoɗi ɗum woni ngol laawol ngol jiiɗonomo yaha oɗon gandi onon yumanire ñalawma mo neɗɗo ari ɗo rendini on ɗo ni oɗon jooɗi yeeso mum oɗon jalti galleji mon oɗon goppi golleji mon oɗon dendi e yeeso makko omo haalda e mon so waɗi ɗo yumanire ne heewani ha ɓe mbi heewani ceerno meeɗani way ceerno Amadou ñalliɗo o to jammiɗo e gurdam bammumo gomi suka ceerno wi ko haalata ko o wiyani ceerno ara mawɓe jahata muɗum o wi ko cukolon mon e mawɓe moɗon e sukaɓe fof so hay goto meeɗani yuwanire meeɗani no wayi noon no wayi meeɗani ayi mawɓe mbi meeɗani sukaɓe mon fof o wi sukaɓe mon fof ko sukaɓe tokosɓe gila wari ɗo ɓe jaltani ɗo galle ɗo wona to jama wona e galle he hay soko jamma eɓe ɗo gonde e meɗen ɗum ɗon wona min ala mboɗo famɗani ɗum ko Allah e nelaɗo mum Cheikh Tidiane e neldal faangal e ruhuji mon ɗum noon ruhu cukalel e ruhu mawɗo ko giƴiraɓe ko ɓalli keccodiri kono wona ruhuji ko ɗum addiɓe kamɓene wona ɗo tan de feeñiri ni ala wona ɗo tan ɓe garani e nokku cukalel dañi haaju goɗɗo ala ɓe jaltani nokku cukalel manki jama ala ɗum ɗon wona neɗɗo fotani noon neɗɗo wawa noon so wona nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam e cheikhana Ahmed Tidiani ko aranno gure ɗe ko fof ɓe nani ɗum ɓe jaɓi ɗum tawi ko nafoje mabɓe ɓe kutori ɗum ɓe keeɓi Allah ɓe keeɓi foftere onon ne nane ɗum jaɓe ɗum aha o wi on nan ɗum onon ne jaɓon ɗum ko rendi ɗo ko noon ko eey mumen sadi kono so eey mon heɓima subalɓe e seɓɓe eey maɓɓe ko ɗum sadi kono so heɓima tan hankadi heɓima
ko gay mawdi anda ɗum de mi wiyani noon de mi wiyani noon ala o wiyani noon dey o wi Allah ne tagi ruhuji maɓɓe ruhuji ɗi ko jiɗoji calotoɗi to ɗi jiɗi ɗi jiɗi to ɗi calima noon ɓe mbayi aha o wi nden tirre noon yo nde waɗe e diine jeyɗum wona aduna jeyɗum so diine heeɓi ɗum naftorto jomum naftoro nde Cheikh Oumar rewi ɗo radiyallahu taala anhu ko nawno e maɓɓe ha joni ne haalte golle mum aha ko tirre nde noon ko tirre nde noon ko diine ɓuri yidde o wi nden noon ko diine ɓuri yidde ɗum totten ɗum hande suudu Allah ndu suudu Allah ndu ɗo famɗani yumanire koye eɓe jogii ko ɓuri ɗum eɓe mbawi ko ɓuri ɗum eɓe kattani ko ɓuri ɗum eɓe keewi ko ɓuri ɗum walla wona noon wayi walla wona noon ceerno ko noon joni noon on laaɓete ɗum so Allah haaji so waynima ɗo cukalon mon kon tawoyaɗon jama ɓitta ronkon hejje no mbaɗaton nden sowona jacci noon ha ya feewa jacci noon ha moƴƴa ceerno wiyani wi simoñaji e jamɗe en ɗum ko paɗɗodiral mi haalani ɗum ɓakkere Allah nde ɗo sengeje neɗo wawi wadde hen ko yaajani ɗum ko yaaji ko moƴƴine kay ko feewine kay ne wawi ɗum laawol tijaniya o wi laawol tijaniya nangen ɗum enen fofof ko haalano e kabaru dewgal teŋe yo dotte ko kawruɗon les o kam andama nelaɗo dotti ɗum jippitaki ko ɓuri ɗum famɗude jippetake ko ɓuri ɗum famɗude dow o kala ɗo kawroyɗon ene moƴƴi ene woodi waɗɓe ujunnaji 10 mbomri so tawi ko goɗɗo ceemeɗo neɗɗo resede jaaroye dikkuru mum on waɗane jeetati woɗɗodirani so tawi jawtuɗo ɗon manggu feccini waɗane jeegom walla waɗane joyi so tawi yawti ɗon ɗamtinama mum jibinde waɗe ɗiɗi on sanga foftinon koye mon e kawral e nanodiral tawa goɗɗum waɗetake so wona teŋe tan so heeɓi joom suudu makko ko waɗani ɗum fof ko joom suudu makko ko rokki esiraɓe fof e ko waɗi toon fof ko jinnaɓe makko kono pijirloji gare ndendinen pijiren itton ɗum en ɓuri ɗum hankadi dambordi e damboɓe firten ɗum ko aada e bida inde dammuwol tan yoni yange ñalawma goto ñalawma o noon yo moƴƴu wat ko mbawɗa so holtere wat so ɗiɗi so ngeloba mbawɗa waw noddande ɗum gure ñamoje yo taw ko defɗa fof tan aɗa ñaame so pañe goro mbawɗa so sakuji biskin mbawɗa fowne dagui ñande yange so limonade mum sufameje mum kala ko mbaɗɗa kono ñaame ko baraji tan dañata e teddungal to Allah wata tan wad ka wawa wata haɗe ko mbawɗa woto haɗe ko wawi woto wanne ko wawa so gertogal o wawi jaɓanemo ɗum o defa ɗum
kaari e kaari o nodda kaari e kaari koɓe tato yoɓe ñaam gertogal maɓɓe ɓe nduwo o waɗi yange to ɓuri ɗon o nodda galle o galle oya ɓe ñaama dammuwol ngol to holtere o nodda wuro ngo fof o joƴƴine defe kono noon kuctirɗi ngala toppicole ngala toppirɗe ngala ɗum fo ala hen ala ko a haaldat tan e huttoɓe itta kaalisal ma totta ɗumen sa gayni kala ko mbawɗa e tewma itta hen tottaɓe darne fedde l'islam nde hande kayre so namni arɓe ɗo joni so namdima arɓe ɗo ɓe joni on gandat ɗe pelle ko Allah addani en ɗe koɗe nafoore en paamano ɗe kono nelaɗo Allah ñaguino mama ɗe ko joni feeñe men Seydil Hadji Mouhamadou Saïd fuɗɗinoma ɗum ɗo hordolde ɗo eɗo maqama ɗo kono taw yontani o joƴƴini joni Allah yontini ɗum o winde o fuɗɗi fedde nde ko nuqa baw en o wi ɗumen ceerno ahmadou baro fuɗɗanimo ɗum to madina nde wari horndolde o tawi ɗo ko wiyete senes o wi yoɓe mbi nuqa baw ɓe jotodira e fedde madina eɓe jahodira o ummi ɗon o haali ɗum maqama kono nde wonno taw yontani ko ɗon deƴƴa ɗum ɗo noon nde wonno yonti o wi ɗum nde wonno yonti gila palol jeeringol ha joni wuro fof waɗi nde ɗo fedde kayre fedde nde ende jogii noon golle so nde darima so tawi tan nde darima tuggude ɓe capanɗe nayyi e joyi fay haaɓe sappo e joyi ma sappo e jeetati so ɓe ndendi Allah jippina e maɓɓe sirru kawral ɓe kawra Allah jippina e maɓɓe sirru pellital ɓe daña pellital Allah jippina e maɓɓe sirru laaɓal ɓe ceno kala ko tunminanno yimɓe gilay simme mum hay konguɗi bonɗi hay hareeri fof momto e maɓɓe ɓe daro noon eɓe ndena e yimɓe he ɓe ndena ɗum ha laaɓa ɗeɗo pelle ko ɗum ɗo jahata so yimɓe mbaddi ɗo taw ko duuɓi capantati so ɓe ngari tan Allah ɓe e ɓerɗe mumen keccam ɓeral ɓen Baba Kaari tinno kawrita e Baba Kaari tan ɓernde makko hecci ayat ɓernde makko hecciɗana ɗum o jaɓana ɓe Dede Kaari kawrita e Dede Kaari tan ayat ɓerɗe maɓɓe ɗe manan coofa ɗum wi koto Allah debbo cuutiɗo so ɓe garani ɗum tan ɓe nawtat to bange Allah jom wuragu nattat wonde woote ala jom wuragu hankadi wonno woote gañaɗo o ko gaño gañiɗo ɗum ko gaño gañiɗomo o gañiɗo o tawde gañaɗo o wonti gaño mum tawde gañaɗo o wonti gaño makko gañiɗo o ne wonti gaño gañaɗo o gañiɗo o ne kay wonti gaño gañaɗo o hankadi ko gañodiral wonata ɗum waɗi moƴƴani koye barkinani kono onon fedde nde wonno kamɓe goni wuro ngo andi ɓe duuɓi 45 hayɓe sappo e jeetati ɓe so ndendi konngol wuro gasi ɓen holno mbaɗata ɓe ƴeewat yiɓɓe ɓe kawkari aɗa yiɗi joom wuragu kawkari wona aɗa yiɗi kaari anne ka jiɗɗo joni noon ko minen dokkata min feccaki ononne oɗon poti jogade kono ƴeewene mon mo Allah totti fof min totta ɗum
gati ɓe jooɗo nde jooɗo fedde nde jooɗo hono ni ɓe mbiya gooto maɓɓe hoccu hayre gooto e mon fof yo hoccu hayre totta min on adda hayre on hayre adda ko kura mum o adda hayre ne ko kura mum joƴƴine ɓe joƴƴine ɗo ɓe jooɗi ɗo ɓe jiya cukalel mumantewel ɓe coyno cukalel manan mumantewel ɓe mbiyamo arga en on ara ɓe mbiyamo ƴettuɗo e yamo ƴettu e ɗeɗo kaaje heewotere kay hayre nde o ƴetti hayre hen nde o ƴetti fof ɓe mbiya ya nde kawkaari ayi dey Allah ko o totti Allah de ko o totti ɗum noon enen fof totten ɗum noon fof nden tottenmo ay haala fof gasi maayi ala maayi ko ɗum waɗi ɗeɗo pelle ko Allah addani en ɗe e ɗeɗo golle eɗen golla noon fofof leydi ndi fof eɗen daari hen eɗen golla bojji maayi ɗo hay goto suusande